Hara ko haala men Pulaar. Hara ko haala men Pulaar. Ko honno wawata innirde goɗɗo téléphone? Honno woni innde mum? Ca, min e Alluwal. Alluwal. Sabu honɗum wiiruɗa ɗum? Ca. Ko honto tippuɗa? Ko honɗum woni e sombo ko wiiɗa ko Alluwal kon? Ma min, ca, non. Musidɓe ɓe, haray on jaaraama, men lanndike so tawi jam e kisi no tooli hoore mooɗon, menen ga ko jam tana wo alaa, haray hiɗen toujours ɗen ka saare men Molnan ɗo, ɗum woni Reggio Emilia, tawa takko kamen wonɗo menen Bologna. Haray ɗen fotti ɗo e musidɗo men, en hiwroto mo, lanndoɗen mo kanko honno innete, ko honto e Lagine on iwri, e ko honto Italie ga woni. Musidɗo, a jaaraama. Jaaraama. Innde ma e yettoore ma, e ko honto e Lagine woni ka mooɗon, e ko honto e nder Italie ɗo wonɗen, fii ɓe anndaani ma, ɓe anndita, fii yimɓe waawa annditude. Min ko Abdourahim Diallo minete. Naam. Ko Gaawal woni ka amen, origine. Gaawal Binaani ka Gaawal Bonooru? Ta bonnu ka. Ha, mi lanndi ko Binaani ka ko Bonooru? Non, ko Gaawal. Gaawal. Ok. Bisimilla. Gaawal ka koni. D'accord. Kono ko Kindiya mi janngi. Kindiya. Si, ko mi janngi école. D'accord, d'accord. Awa haray musidɓe men ɓe Gaawal, ɓe Binaani ma, ɓe Gaawal, mi salmini on, mi lanndike si ɗon e jam kala ko wonirɗon e musidɓe men ɓe Kindiya. Haray hannde ɗa, ko honto Italie ɗo wonɗen fii ɓe anndaa ɓen ɗo? Allora, meɗen Reggio Emilia, provincia di Bologna. Provincia di Bologna. Si. Awa haray musidɓe ɓe Reggio ɓen, haray min salmini on kala ka wonirɗon e nder ga. Donc, ɓay non Pulaar ngal ko fina faama faamina, mi faalama lannda ɗo lannde ɗiɗi tati. Ndaaren so waawi ɓeydondirde, Allah waɗi en anndaa ɓuri fof, kono kadi no kasara kadi fof kadi anndaa ɓuri en. Si mi inniima, neene gootooɓe, baaba gootooɓe, tato, jibinteeɓe ñalaande wootere, hara ɓe mo bee maɓɓe ko, ɓe fof ko innde wootere ɓe mari, kono hara ɓiɗɗo bee no mari yettoore feere. Ko honɗum annduɗaa, honɗum woni ɗum e Pulaar? Hara kamɓe hawti neene e baaba, ɓe jibine ñalaande wootere. Hara ɓe fof ko innde wootere ɓe mari, kono non hara mo ɓiɗɗo bee no mari yettoore feere. Non, mi anndaa. Ɗon a anndaa. Mi anndaa. Ok. E ɗum ɗon le ko non wonno lanndal ɓurngal hoyde ngal. Jooni en yahay tigi tigi ka lannde ɗe woni to, ɓay har non ko rentrée on non. Ok. Ko pihun kun gollirten jamaanu meɗen, ɓay ko jamaanu technologie fewndi hannde. Ok. Si mi inniima, ko honno téléphone ko gollirten kon, ko honno téléphone waawete noddireede ka Pulaar? Hara ko haala men Pulaar. Hara ko haala men Pulaar, ko honno waawata innirde goɗɗo téléphone? Honno woni innde mum? Ca, min e Alluwal. Alluwal, sabu honɗum wiiruɗaa ɗum? Ca. Ko honto tippuɗaa, ko honɗum woni e sombo ko wiiɗaa ko Alluwal kon? Ma min, ca, non. Allora, min na ɓatakuru. Ɓatakuru ko message woni ɓatakuru. Ɓay ɓatakuru ko winnda, lettre. Allora. Téléphone ko noddirtee kon. Ko honno waawata nande, honno woni innde mum ka Pulaar? Si a anndaa hatta feƴƴa. Ca, min nay ko Alluwal. An ko, an hakkille ma ko Alluwal nay. Fii honno, ca, no nannditi, hay si wonaa forma on no woni. No woniri non. Stesso, mais haran, ca, an ko ɗum non hakkille ma nangi. Min ko ɗum winata Alluwal. Ok, problème alaa. E déjà, aɗa lanndoma honno message, kono déjà a haali message ko ɓatakuru innete. Si min ko wonɗen waɗde ɗo vidéo, ko honno vidéo haalirte ka Pulaar? Ko honno woni innde vidéo ka Pulaar? Vidéo ko mboɗo innete, mboɗo. Mboɗo? Si, min minata. Ɗon hiɗa mari goonga. Jooni non ko, si min a inni non vidéo mboɗo, photo ko honno waawata noddirde photo e Pulaar? Photo, ca, mi waawi wiigol pirintinnugol. Pirintinnugol. Ma nanndintinnugol. Mi anndi an on Pulaar ngal hiɗa nani few. Non, seeɗa. Pirintinnugol hino nani, hino nani. Pirintinnugol. Hino nani, hay so no woodi façon ngol noddirte, kono pirintinnugol hino nani. Ok. Parce que pirintinnugol ɗum woni fayda honno pentirgol ka. Ok. On français ɓe innata pentirgol ka. Si, si, si. Desingol ka. Si, si. Ok. Haray min weltike, min anndi onon ɓe Gaawal, onon ɓe Gaawal ɓen, ɓe Kindiya ɓen, Pulaar ngal hiɗo yeƴƴiti e fii muɗum. Haray a jarnaama, a sannaama, Bersaay ko jonɗaa men kon, ko jaabiɗaa kon. Haray min weltike. Hedditiiɓe ɓen hiɗo waawi e wallitaade, ɓay o etike haa ko waawi ɗon, hiɗo waawi haalde ka nder commentaire ji. Ber onon kadi ko annduɗon kon, kan kadi hara o ɓurtay ɓeydaade e mum. E ber ko ɓeyditi on kon, ndaaron si ko onon kadi ko ɗum annduɗon, e si wonaa non woniri. Haray albarka, men jarniima, Bersaay ko jonɗaa men kon, e jaabannde ɗe lanndiɗaa ɗen ɗo. Albarka ma. Merci beaucoup. Awa. Haray no mi innirta non, Pulaar ngal ko fina faama faamina en e saaji, si Allah jaɓi.